Yeah, so mama yaya. So mama yaya min jewni mo de. New York na min jewni mo. Wow, Matar nama naa la de vraiment nama naa la nag. Tokara, misaminima. Aliou Ngaydo Pullo. Amad Damba Diallo. Min jettumade ramaɗo habe no feewi e réseaux sociaux ji di courage tan fo malla moƴƴin. Madame Diagne mi samini on no feewi, samini bandiraɓe kala Hamadou Ba jurama no feewi. Dongo Baba depuis Allemagne mi samini madame. Ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe assalamu aleykum mon. Ko ardi fof mi samini bandiraɓe, mi saminiɓe goto fu inde muɗum yettode muɗum. Mboɗo andi en mbayri wadde live Facebook no feewi, mais nde Allah waɗi nde gummiɗen Sénégal garɗen waɗi dummuno seeɗa en gonani hattande men feewi nde won noon changement de climat o. Kontan noon alhamdulillah rabbil alamin Allah caggal muɗum paaɗen koye parrainage o. Aywa hande noon yewtere meɗen fayi koye banggue Pulaar speaking. Pulaar speaking ko ardi fof eɗen jetta Allah eɗen mana rasulu sallallahu alayhi wa sallam nde wonno fedde so yi ha dañi duuɓi capanɗe tati 30 ans. Donc ɗum cela veut dire ko gueɗe Allah. Eywa Allah waɗi ko gummimi Sénégal ko mi yehino tourné e nder leydi he, mais avant ɗum ɗo ko ɗo e New York gidiɗen nde wannoon président Macky Sall won chèque mo wonno e juuɗe meɗen pour yen jettinan ɗum fedde Pulaar speaking. Eɗen jarnomo hen no feewi, eɗen mbiyamo kadi Allah jarama nde wonnoon président Macky Sall so wani ɗum fedde Pulaar speaking wona kesum. C'est pas la première fois o waɗani Pulaar speaking gueɗe baɗe ni yana. Ɗum noon emin jarnomo hen no feewi nde wonnoon ko fedde jokkere endam, ko fedde culture, ko fedde éducation. Kadi e jarnade tous les présidents des sections. Président section ngaɗi fof min jarnameɓe ɓe. E jamma remise de chèque baɗanoɗo o mboɗo waɗa remercier tous les anciens présidents. Wonnoɓe ɗo e New York presque kamɓe fof ɓe ngari
ko goto dañomo arani hay ɗum ne kadi ko liggey nangi ɗum rewi ɗon tawi min puɗɗonoyki ko donc cela veut dire kañum hoore mum ari hay goto mankani donc kamɓe fof mboɗe jarnoɓe mi fuɗɗo dow inde Oumar Bousso ha ganaɗo hoorema kamɓe arnoɓe fof won noon ko Oumar Bousso woni l'ancien premier président de Pulaar Speaking jammo o min belti hen no feewi nde won noon tagi min weltade jammo o ko yiide les ressources de Pulaar Speaking des anciens des pionniers de Pulaar Speaking on jamma o woni ko jamma e nder jammaji ɗum noon ko jarnade hen kamɓe fof noon tous les anciens présidents min jarnaɓe ɓe e noɓe gardini e noɓe tawra oɗo remise de chèque aussi lumtino ɗon président de la république woni gaɗo hoorema le conseil général Elhadji Ndaw kañum lumtino président de la république remise de chèque o waɗa ɗum noon emin jarno hen bandiraɓe fof emin jarno tawnoɓe emin jarno kadi yinnoɓe arde kadi ɓe tawaka ɓe nde won noon eɗen gandi leyɗele mbaɗi ni hena weeɓani ɗum noon bandiraɓe kamɓe fof eɓe mbiyaɓe Allah jaraɓe ɓe jarama nde won noon kadi délégué ji ɗi fof ngari kamɓe fof kadi ɓe jarnama hen nde won noon fedde so woni fedde c'est à cause des délégués par ce que délégué ji ɗi mbaɗata tampere mumen kañumen jahara galleji ɗi kañum récupéré kalis kañum kadi gaddata pied kadi ɗum noon vraiment emin jarnama hen no fewi no fewi no fewi Allah waɗi nde gummimi ɗo mbaɗa yaha e tourné première étape jami ko Memphis Tennessee vraiment mi jarnimiɓe Memphis naɓe no fewi mi jarnoɓe e teddugal mabɓe mi jarnoɓe e deere wonde e nder Memphis mi jarnoɓe e pellital ngal ɓe darini aussi yidde dana Pulaar Speaking ɗum ɗon vraiment ko hunde nde ganaɗa hoorema nde beltorima no fewi wonnoon sa are nokku a tawi yimɓeɓe ne ndendi ene goni neɗɗo goto oɗon jogui association vraiment ɗum ɗon ene ɓubna ɓernde sa woni hoorejo e ɓuuri bonde fof ko gara e wuuro tawa ko oljo woni hen an hoorema a weltorako no fewi kono Allah waɗi nde jaami nde vraiment ko tawmi e Pulaar Speaking section Memphis Tennessee vraiment eɓe nangodiri mi juule juma mabɓe imam mabɓe Dem Yaya Ceerno Baba Dem vraiment kamɓe fof emin jarnoɓe e hono président mabɓe ganaɗo Mamadou Sarr président Mamadou Sarr mboɗo jarnoma an e bureau maɗa e délégué ji wonɓe nder Memphis Tennessee somi mboɗo lima tan kamɓe fof ganaɗo horma mi juumat kono somi ti limi hoorejo tan ene woni ganama mi limi ko heddi ko fof wan noon goto mo fof waɗi hon teddugal vraiment Allah jarama on jarama mboɗo wi on kadi vraiment kadi ko yon ɓeydu tinnare oɗon tinni kono yon ɓeydu Allah waɗi nde gummimi Memphis Tennessee jami ko Saint-Louis Missouri naɓe Allah waɗi kamɓe no jettimi toon ne vraiment ko président hoore mum ari jaɓɓi kam ala kala teddugal aussi kamɓe ɓe mbaɗi Allah waɗi aussi nde garmi Saint-Louis Missouri gila mi yahani ni secrétaire général toujours emin kalda hen gila mi yahani kamɓe ne Saint-Louis Missouri ko tawmi ron ko ɓe jogui entente eɓe pamodiri e golle mabɓe ɗe kadi ne vraiment fof ko transparence aɗani liggue so waɗi transparence tan hankadi ne foftini Allah waɗi kamɓe ne ɗe garmi mi yewtide e mabɓe mi haalde e mabɓe kamɓe ne won goƴaji ɗi ɓe jogui kadi wonko gandimiɓe komi andano kamɓe ne kadi wonko ɓe ɓeydimi nde won noon neɗɗo kala to jaaɗa sa waɗi déplacement toujours wonko nawata kono noon wonko ande wonko gaddata ewa donc noon ɗum ne kamɓe emin jarnoɓe no fewi golle mabɓe e darde mabɓe kamɓe gaɗo wa Saint-Louis Missouri e gardugol mabɓe hono Amadou Sadio Sow mi jarnima joom suudu ma mi jarnima gaɗo hoorema tergal section Saint-Louis Missouri fof nde won noon ononne on mbaɗi hon golle joɗɗe golle pewɗe e kadi ne on kolliri toujours ononne oɗon darni fedde Pulaar Speaking oɗon darni fedde nde yaaru yeeso kala kene ene foti waɗede oɗon mbaɗa kala foti darede kadi oɗon daro ɗum ɗon kadi so dañi section ngaji mbaɗi noon kadi vraiment ko yettere Allah no fewi ɗum ɗon kadi min jarno en hen min an président Amadou Sadio Sow e dendagal gaɗo horma bureau maɗa et tous les délégués et tous les membres onon foof mbaɗa yetto on mbaɗa jarno on Allah waɗi nde gummimi ɗon nde gummimi Saint-Louis Missouri Allah nawimi ko Detroit nde jaami Detroit Michigan ɗonne vraiment kamɓe ɗe ko tawmiɓe malgré koye liggueɓe gonno ko ɓuuri wadde frappé fof woni hen
nde ero yonti mbi ko patrengo men ko min yahobe ene pondi hunde fof alla wa cege hen donc wona gede de jira dum so sa yahani tan a wawra andude dum sa yahani a wawra andude dum parce que nde wajo wi mo yana jippimo o wi non min kam fondir hunde fof kono angiri mi daccirama donc cela veut dire que yimbe be alla wadi goda mabbe fof ene nangiri fedde nde juude sappo ene jidi fedde nde kadi yo yaru yeso dum non e gardugol mabbe ngaado horma hono Moustapha Gaye kanyum woni ngaado ma président section mo Detroit Michigan dum non e min jarno mo hen feewi e kanko non e bureau makko ngo e délégué di fof et tous les membres kambe vraiment Allah nawiriyam ton be kaali haala barka faayida kambe goto mabbe fof ene dari kadi fedde nde kadi yo yaaru yeso ko fedde kadi ko yo buru donc vraiment mboɗo jarno ɓe no feewi kadi mboɗo waɗa ɓe encouragé yoɓe ɓeydo tinnade kamɓe koye mabɓe e ɓe ɓeydo darade ɓe ganda kam vraiment fedde nde ko ene fof ndindi ɗum kadi ɓe kolliri ɗum par ce que ko nder semaine wonno kono malgré tout cela ɓe mbaɗi mobilisation mabɓe ɓe gari e bani men debbo ndesan dariɗo hono Aminata Diom aussi vraiment que je remercie beaucoup darima hen kañum en haalin haala mbaɗka fayida e kadi ko neɗɗo kumpiriɗo e gueɗe kewɗe nde wonno ko enseignante wonno donc gueɗe kewɗe ene haali hen ñande hen donc vraiment aussi ko jarnadeɓe kamɓe koye mabɓe e wideɓe tan hunde nde vraiment ko ene foof ndendi ala waɗi nde gummimi Detroit jami ko Sydney Ohio nde garami ndesan président hoore muɗum hono Adama Dia woni président Sydney nde garmi kañum e hoore muɗum koye liggey wonno ni kono malgré tout cela kañumne dari ko wi ko il faut hami mi yetto hami ara nde ɓe ƴeeŋi kamɓe fof ko mbaɗi mobilisation maɓɓe kadi ɓe ngari donc noon ko an président Adama Dia e bureau maɗa e dendagal ganaɗo hoore ma e délégué ji ɗi et les membres de place speaking wonɓe Sydney Ohio mboɗo jarno on no feewi mboɗo yetto on kadi on kolliri vraiment darde moɗon ha tiiɗi on kolliri kadi vraiment onone fedde nde oɗon nanguiri juuɗe sappo ɗum noon ko jarnaɗon hen par ce que ko teddugal manggal aussi mbaɗon ɗon kam ɗonne mi wawa yejjide ɗum wiide tan enen fedde nde ko goto men fof yo nangue hen juuɗe sappo Allah waɗi nde gummimi ɗon mi yeehi Florence Kentucky nde jettimi kamɓe ɓe mbi ko programme mabɓe ɓe ɓuuri yidde vraiment ko min ponno joɗade ko vendredi kono vendredi nde wonna kamɓe fof kay koɓe liggotoɓe ɓe mbi yomi somin mbawi dirtinde ɗum ha dimanche ene moƴƴa ene ɓuranno moƴƴude mbiɓe kala no jiɗiri ɗon kono mbaɗirten Allah waɗi ñande samedi jaami Columbus Ohio nde jettimi Columbus Ohio min pay ko directement galle président hono ganaɗo hoore ma Abdoulaye Djigo mboɗo jarno ma no feewi en tant que président section Columbus Ohio e an e joom suudu maɗa mi jarni mon no feewi mi jarni dendagal bandiraɓe wonɓe ɗon ɓe pop nde won noon ewa nde garɗen Columbus Ohio eɗen gandi kadi Columbus koye cate mawɗe jeeya e nder pulaar speaking e kadi ɓe kolliri kamɓe koye mabɓe ñande hen weltare mabɓe no feewi ɓe kolliri kadi hande eɓe dari darde nde ganaɗo hoore ma tout le temps ko yo fedde nde yo yaaru yeeso kadi mi yii ɗum e mabɓe siɓe ɓe kolliri ɗum Allah waɗi nde gaymi ɗon question ngaji kewɗi kalama ɗon ko heewi namdama ɗon ko en jogui hen ko jomumen kadi gandano kadi gandinama ɗon min aussi personnellement wonko kadi koccumi toon donc eɗen gandi toon kadi ko nokku mo ganduɗa machallah yimɓe men ene kewi toon ñande hen vraiment ko débat mawɗo waɗano ñande hen mboɗo débat mawɗo wonɗo ñande hen ɗum noon kadi mboɗo yettaɓe hen mboɗo jarnoɓe hen an Abdoulaye Djigo e an e bureau maɗa e délégué ji ɗi et tous les membres de ganaɗo hoore ma prospective section Columbus Ohio mboɗo jarno on no feewi mboɗo yetta on e kadi vraiment on kolliri vraiment toujours fedde nde oɗo nangi hen juuɗe sappo ɗum noon mboɗo jarno en onon pop debbo hen gorko en suuha e mawɗo Allah waɗi no gummimi ɗon ñande samedi dimanche mbaltomi Cincinnati Ohio jippimi ɗon ko ganaɗo hoore ma hono président mabɓe musidɗo meɗen mo ganaɗo hoore ma nane dari jamma e ñalawma kañum hoore muɗum darnade fedde nde hono Cheikh Saw ko galle mum jippimi
ewa mboɗo jarnomo kanko joom suudu makko Allah waɗi nde min pini par ce que ñande dimanche nde ko deux réunion waɗa nde min pini subaha jaami ko ngaraɗo hoorema Kentucky Florence Kentucky nde jaami Florence Kentucky wannon 2 jours mbannomi ɗon 2 jours mbalnomi ko France Kentucky haade mi yaade Columbus nde duttirimi ɗon kamɓene vraiment Florence Kentucky naɓe onon e gacce ngalama mboɗo jarno on e mobilisation moɗon mboɗo jarno moɗon e teddugal moɗon mboɗo jarno moɗon e aussi unité moɗon nde wannon fedde so waɗi unité tan itti surtout ko jogiiɓe hakke 20 et quelques sections ene wiya wonde ko 30 sections ko foti noon donc so unité waɗi tan vraiment ene walla no feewi ɗum noon Allah ne walli en hande fedde Pra Speaking unité mo jogiɗen o tabarakallah machallah bon nde joddima e mabɓe président mabɓe Aboubacry Fofana mboɗo jarnoma no feewi mboɗo jarnoma nde garmi kanko jippimi Allah waɗi kala to janomi kala to jaami kala wuro ngo jaami koto président jipporomi galle président jipporomi Allah wawi noon ɓe nawami jama ɓe nawami nokkuji goɗɗi donc kala to jaami hen kala to jaami kam ko président jipporomi hayso ni cilonaɓe nanɗon walla wonɓe nanɗon kono noon wonno mission ko mission Pra Speaking wonno donc kala to jaami jipporomi ko hoorejo section goɗɗo toon Abou Fofana mboɗo jarnoma an e bureau ma e dendagal tous les délégués e wondude ngaaɗo hoorema tous les membres onon fof mboɗo jarno on walla so wonano toon somi limi juurano tan kono goto fof mboɗo jogui ɓe poti wadde cité woɗɓe vraiment woɗɓe gueɗe moƴƴe kadi dariɓe e nder fedde nde kono noon so président haalama tan ene wayno fof haalama ni ɗum noon Abou Fofana mboɗo jarno on no feewi e teddugal moɗon mboɗo jarno on e golle ɗe golluɗon nde e kadi yidde unité ngaaɗoma fedde nde ɗum noon kala ko mbawɗon haalde fof moƴƴere koye moɗon woni nde won noon ko onon kolliri ɗum on kolliri yidde fedde nde on kolliri yidde darnade fedde nde Allah waɗi nde réunion men gasoyi à 16h gummirimi ɗon paami Cincinnati Ohio sa yi ni cikkanamata ko assemblée générale eyyi way kono assemblée générale presque kala ɗum ɗo mo jaami men mi waɗi hen vidéo ji mi waɗi ɗum dans les réseaux sociaux donc Cincinnati Ohio président mabɓe Cheikh Sow vraiment kañumne ɓe mbaɗi forte mobilisation e kadi ne débat ji mawɗi mbaɗama ɗon yayi des débats intellectuels waɗi débat ji ɗi luggiɗɗi jaltinama toon ene holliri tan kamɓene nde wonno ko cetal manggal ɓe jogui machallah koye ceete mawɗe ɗe jeeya e nder fedde Pra Speaking e kadi Allah waɗi kadi garmi toon mi tawi toon kadi deere mi tawi toon kadi unité eywa ɗum noon kadi jewtaɗe ɗon ɗe fof ko jewte ɗe ganduɗa hoorema kadi ɓamti Pra Speaking e pelle goɗɗe kadi jantude hen fof jiɗɗo jokkodirde Pra Speaking pour yiide gollodirde Pra Speaking donc sen dañi ɗum ɗon ko yettere Allah no feewi par ce que ko forine ɗeɗo dente ngara mone fof ene hollira wonde ko kañum ɓuuri yidde walla mon fof ne hollira fedde nde ko yen daro hen ko yo ɓuuro ɗo kala ƴettuɗo konngol ko fedde nde foti ɓurde ɗo kala ƴettuɗo konngol ko fedde yo ɓuuro ɗo henna donc cela veut dire ko goto men fof en daari darde vraiment ko fedde Pra Speaking yo yaaru yeeso ko ɗon wonno dernier étape mi waɗi 7 ngaraɗo hoorema état e nder état ji ɗi 7 section yantude haade mi yaade min jodidoma e New York naɓe woni 8 donc au fur et à mesure sen dañi tan kadi saaha goɗɗo kadi mbawen kadi yurnoyade kadi e nokkuji goɗɗi kono kam mbi noon kammi ko ɓayre mi arti kadi mi jottimi waɗi une semaine ko hanki dañmi janggo dañam semaine ko gummimi dans les états mi ara kam mi waɗa live Facebook andinde bandiraɓe ɓe belema am e mabɓe e mi ganda kam vraiment mboɗo weltiniɓe no feewi gila ɗo e section New York e gardegol Oumar Ndiaye kañum woni président section New York eɗen jarnomo nde won noon la budde limen section ngaji ɗi to so garte e meɗen noon puɗɗen haalde komin ko section New York jano ko kañum ko section mawɗo e nder Pra Speaking Allah waɗi ñande hen vraiment ko ñande hen mi sikkini ono koye mun on jinde nde waɗa live Facebook sala ko mawi bibi yimɓe ɗum noon Oumar Ndiaye an e bureau maɗa an e bureau ma e dendagal ganduɗa hoorema membre uji bureau maɗa yantude ngaɗuma les délégués et les membres de Pra Speaking
kamɓe fof mboɗo jarnoɓe e teddugal mabɓe mboɗo jarnoɓe e mobilisation baɗaɗo jamma o e jarnade hono mawɗo meɗen Oumar Dia ko kañum arno hande waɗi représenté galle Cheikh kañum woni représenté galle Cheikh ngari toon kaali haaluji ɗi ganaɗo hoore ma dewoji Allah jokkoji endam eɗen jarno Mouhamadou Ba kañum ardi galle Cheikh Oumar itti konngol totti wonde ganaɗo hoore ma hono dendi meɗen Amadou Dia mo beeli cowi ñande hen jamma o woni jamma e nder jammaji kadi ɗum noon kamɓe fof eɓe jarne eɓe mante hen eɗen mbiya tan fedde nde ɗo ko enen fof ko yen daro hen nde wonno ko fedde place Pikine ko fedde ganaɗo hoore ma jokkere endam ko fedde culture ko fedde éducation donc sen jii hande cate ɗe ɓurano ne jangguine hen pulaar ne jangguine hen anglais e jangguine hen ɗum ɗon ko yaarude yeeso ɗum noon enen fof eɗen mbiya kadi yon ɓeydo tinnade tan mbimi noon mi wawata vraiment jottiyade ha waɗa une semaine somi jottirima kam mi waɗa vidéo wadde remercier bandiraɓe mi jarnoɓe mi anda ɗum ɗo kam vraiment belamma men heewe mabɓe no feewi ɗum noon enen fof eɗen ndendi yen nangodir yen liggodir fedde nde ɓeydo ɓamtade fedde nde ɓeydo yarude yeeso ɗum noon je tenais vraiment passé pour dire bandiraɓe ɓe haga assalamu aleykum rahmatullahi taala barakatuhu mboɗo andi noon bandiraɓe jewni hamde banggue politique to kono tan so Allah jaaɓi inchallah hankkadine dimanche garo inchallah hankkadine men garti kadi e oɗon wutte ɗo ko wutte place Pikine wonɗo hena kono noon haga assalamu aleykum rahmatullahi taala barakatuhu ko musidɗo moɗon Aliou Ngaydi ɗo e New York Brooklyn wassalam hoorejo place Pikine